Ko njoginoomi a gayni, ya lomtumaami 37. O jaggi laabi bildeteeɗi 25. Laawol fof waɗaama heen, khalifa wi'u joom yum hokku, min defi. O yiɗi naatande hoore makko. Nde o fuɗɗi artude Alger, tawa haa jooni o yii Nelaaɗo gayni. Nde o fuɗɗi artude Alger, kala makko mo naatnoo duuɓi 3, o ñaamaano, yaraano, o ɗaanaaki. Leɗɗe tati denkuuje murtooɗe, leɗɗe murtooɗe ne cehaa, ne waɗa baabe tati. Calɗi nayi ne ñiɓa e leydi. Denkuuje ɗe ne pawa e dow heen, heen o jooɗoto. Njamndi ɓursirde ne ñiɓa ɗo dow. Ɓoggol ine heen ko wortunde. So o jooɗiima e diwel he, ɓoggol wortunde ngol o logga e daande. Pour so o ŋoŋi fooɗa mo siftoto. Illa ɗum ko juulde e janngude Qur'aana. E ñaagaade Allah e nehaade e waɗde ɗum duuɓi 3. Almudel makko, on wonde e mum, Jamrawi Taaji, yaara koye duuɓi 24. Ñalawma fof ne yiya Nelaaɗo Allah laabi 24. Laawol gootol, o yiidi e Nelaaɗo Allah, wii mo, "Hey, ka cukalel duuɓi 24 njaarta. Ñande fof aɗa yiya mi laabi 24, anndu wonaa sabu baaba ma, wonaa sabu taani. Ko sabu ñalawma o tan." Almuudo o wii, "Mbiɗa anndi." Kanko adii Cheikh maayde. Wiyetee ko Jamrawi Taaji, o woni Ubba Ayni Mali, e sara neene mum Cheikh e bammum. Haa ñalawma gooto, o yehi wuro ndaaroyde ko o ñaami waade. O tawi Cheikh Tidiane gooto ina leli lelnde pamaro haaji. Lelnde pamaro haaji ñaama haa kaara haa ɓurta. Joomum yara haa ɓurta. Lelo ajjo ɓanndu fof nabbo e leydi. Darna ngal, lelna ngal e leydi. Ŋaaɓa hunuko nannga junngo ina mooma reedu. Ɗum woni lelnde pamaro haaji. O meeɗaani yiidude Cheikh Tidiane honɗum. O wii Cheikh Tidiane, "Aan ko nde lelnde pamaro haaji?" Cheikh jaabaaki mo, deƴƴi haa juuti. O wii, "Ndaa noon jooni mi yiyaani aɗa ñaama, mi yiyaani aɗa yara, mi yiyaani aɗa ɗaana. Ndaa jooni a maayi ɗo e ladde, a anni kam. Aan wonnoo ɗo e hoore ma aɗa wiya boyinnaaji e pobbi e barooɗe. Jooni so mi yehi wuro noddoyde yimɓe, mi ara mi tawa pobbi ñaamiima. Nane sara men ngonɗen koye ladde. So mi yimɓe fewnu ma ɗo, mi waawaa loodde min tan gooto, waawaa rondaade min tan gooto. Ay jooni a anni kam." Ɓernde ɓocciti e makko. O wi, "Yaa Cheikh Tidiane." Cheikh wi mo, "Naam." O wi, "Aan tan nde aɗa wuuri?" O wi, "Mbiɗa wuuri kay." O wi, "Ko nde lelnde pamaro haaji woni?" O wi, "Min tawi." O wi, "Ko woni min tawi?" O wi, "Golle ngasi." Nden fergo Nelaaɗo Allah ne yaara e duuɓi 1000 e duuɓi 300. Fergo ina yaara gila nden, Cheikh wi golle ngasi. Holko ñukkinte jooni ina waɗa yimɓe gulaaji? O wi Cheikh mo golle ngasiri, woyi Nelaaɗo Allah nan dari wi kam golle ngasi, hono ngasiri? Ngasiri ko ni. Golle ngasiri, Nelaaɗo Allah wi mo Cheikh Tidiane, woppu kala baaba joginoɗaa caggal hannde min woni baaba ma. Woppu kala ceerno joginoɗaa caggal hannde min woni ceerno ma. Woppu kala ko liggotonɗaa e aduna hannde so wonaa kaalan maa mi. Moƴƴere wonta darti e aduna he so wonaa ɗo maa ɗo, aan darti e hay gooto lelal. O wiya, Nelaaɗo Allah, ya Rasulallah, won ko mbaɗatnoomi de minen, mbo tiininoo seeɗa de. Nelaaɗo wi, hol ɗum? O wi, Allah walli kam oɗo Qur'aana ñande fof mi timmin ɗum laabi 70, jooni ɗo ngonɗen ɗo. Nelaaɗo wi, oɗo Qur'aana? O wi, kana Qur'aana tellinooɗo e ma o. Cimooje 114. Heen 83 telli ko Makka, 31 telli ko Madina. Égal 114. 114 tellinooɗe e ma ɗe. Aayeeje 6666. Kelmeeje 77450 kelme. Karfeeje 100025. Ñande fof mbiɗa waɗa ɗum laabi 70. Kala ko mbaɗɗa, aɗa winndi nebbaɗa, a heyti nebbata. Nelaaɗo wi fof ko kono woppu. Rutto e sara faade lima ughliqa. Ngoppi lima ughliqa, hol faatuma? Ka bey songo yaw. Boy. O wi won ko mbaɗanoomi goɗɗum, ya Rasulullah, o wi hol ɗum? O wi ñande fof mbiɗa jannga sayfi, o wi goonga kay. Allah tottimi, kuutorimi, tottumi Limaamu Ali. Ina huutoro, ina waɗi 12000 mbasa. Ɗen 6000 ina e aduna ndagi feññin. 6000 ɗen daga cona yawmal qiyamati. Njitton ɗum koye Rimaawu Cheikh Umarul Fuuti, walla deftere wiye Ittihaabul Khilil Wafi, wonen ko muula. Ene jogii martabaaji 7770 e martabuuji jeetati. Cheikh Umar wini heen no feññina majjiri yimɓe e degen bare. Woni ko joom durra wi, wala min maratibi samani fa baduha salilu saydu baha minha bi nuqdati. Ƴeewoye durra koko muula. Tinde daari ngati. O wi ñande fof mbiɗo dañira ɗum e saytuji, Nelaaɗo wi fof ko goonga. 10000 ɗi mata, kono wop, rutto saɗa fade lima o. Cheikh Tidiane wi mboɗo jannga noon kay Asmaul Adrisiya. O yawa kay innde Allah 41. Kala heen nde njagguɗaa e yamiroore, a heɓi martaba e martabaaɓe annabaaɓe bani Israil. Kono wop, rutto saɗa fade lima o. Cheikh Tidiane wi Nelaaɗo ɗum noon aan, o wi martaba saɗa fade lima o de. O wi baawɗo Qur'aana, dokkaaɗo liise mbiyeten. Jannga Baqara e Biri Naas laabi 600. Cheikh Tidiane wi ha, o wi baawɗo Qur'aana jannga Baqara e Biri Naas laabi 6000. O wi ha, o wi baawɗo Qur'aana jannga Baqara e Biri Naas laabi 60000. Cheikh Tidiane wi ha, Nelaaɗo woni haalde. Nelaaɗo wi so a yiɗi anndude martaba saɗa fade lima o de. ولو قدرنا 100000 بلاد وفي كل بلاد 100000 مدينة وفي كل مدينة 100000 قبيلة وفي كل قبيلة 100000 رجل آتى كل واحد 100000 سنة يذكر كل يوم 100000 صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ولو جمعنا تلك البلدان والمدن والقرى والقبائل والرجال وأعمارهم في محل واحد لن يذكروا عشر واحد من saɗa fade lima أغلق. So a yiɗi anndude martaba saɗa fade, Nelaaɗo woni haalde. Mbaɗa 100000 leydi, leydi fof no waɗi 100000 wuro, wuro fof no waɗi 100000 hinde, hinde fof no waɗi 100000 gorko, moni fof wuuri duuɓi 100000, ñande fof no jangto Allah laabi 100000, ndenndina ɗum fof ɗo gootel yamre, waɗi saɗa fade wondina yamaroore, feccee laabi 100000, heen gootel ɓuri ɗum ɗo laabi 100000. Kono amnoto ko to Allah, قل إن الفضل. Nanngam o wonata ko Samba e Demba kaaldi de, Allah alaa heen. Allah wiyeɗaaki ɗum mbele wona, aɗa, wona ɗum, Samba e Demba kaaldi de, ɗum ne wona, ɗum wonta. Yettaaki ɗon. Allah wii ni salaatu faade golle ngasi. Ngol laawol Cheikh Tidiane wuuri e maggol tawi dañi duuɓi 50. Wuuri e maggol duuɓi 30. Yehi yalti aduna. Fittaandu wirna ko heddi kono wonde e yimɓe. O woppi ñande o yaltata aduna. 120 000, 20000. Yiyooɓe Nelaaɗo Allah tawa ɗaanaaki haa subaka nde kala heen maayɗo ne ubbitee tawa ko e jibinaama. Cheikh Tidiane mbimi. Haalan ko. O woppi 900, heen 600 ko yimɓe, heen 300 ko jinneeji, mon fof leeɓol mum gootol, winndere nde fof ɓugguji mum mbaɗe balance, leeɓol ngol ɓuri teddude ko. Cheikh Tidiane mbimi. Ko on Cheikh Tidiane, neɗɗo men jibinaaɗo ga, Cheikh Umarul Fuuti, neene makko e baa makko on jeyaa ko Halwaar. Koyɗe makko jeetati fof kanko tan dañi. Ngondi kono gootel. Kala gaskinaaɗo e Fuuta, njiiɗaa e makko koyɗe jeetati, jeeɗiɗi, jeegom, joyi, nayi, tati, ɗiɗi, goo. Kala gaskinaaɗo e Fuuta yettoode. Hay dara jiiɗaani e Cheikh Oumar jeyaaki Fuuta taw koɗo. Étranger, ka baɗu nationalité, jeyaaki. Ko goonga. Koyɗe makko jeetati fof Fuuta. Ɗum waɗi kala ko dañi o addani Fuuta. Kala fof njiiɗaa defte makko asu. Voilà. Cheikh Umarul Fuuti, Fuuta kanko yimɓe fof ndendi. Tan. O ari kadi o wi Fuuta feren, njehen. Fuuta o yehi. Ñande o wattinto e Degembere. O wi Ceerno Saada Ibra, aali Ceerno, holko keddoɗen ɗo yimɓe, o wi keddoɗen solte min ndew seeɗa. Kalam keddoɗen ɗo tan ko 37000. O yeeya annabiijo nan dari. Wi so ɓe kooti Fuuta gooto makko ne tefana 37000. Allah. O wi ɗo de diine men haaɗi, o wi makka men, o wi aljanna illi, o wi min ngonda ma haa yawmal qiyamati. Hol mbaɗɗa ɗum, Cheikh Oumar Bof? C'est pas vrai. Sa dañi gaskina tan mbiya ko tani. Cheikh Oumar wi, Fuuta fof ni, ala fof mbaɗta. O Cheikh Oumar gooto wi giɗgol am e Nelaaɗo am. Wona waawde juulde, wona waawde hoorde, wona waawde sakkaade, wona waawde muddaade. Ala ko giɗgol am e Nelaaɗo Allah. Naate am, seeki mburu, heli ƴiye. Naate mbuwa e ɗanniina dogga e ƴiiƴam am e nder ɓanndu. So sottaama yam mi maaya. Ngol giɗgol ngol Allah hokki mi, duñi kam haa aljanna udditaaki, so wonaa mbiɗo tawa jiiɗam fof tawa. Woni koye deftere wiyeteende Safinatu Saada, laana malaaɗo, koko muula, hinde taari ngala. Koko muula, janngo toon njehi mbiɗi kadi o tawa toon koko muula. Enen eɗen ɗamini taw ɗo mo tawi udditgol aljanna tawa eɗen tawa. Wiyanooma ɓee to moni fof ne tefana 37000. Hay gooto men yettaaki toon. Cheikh Oumar jibini Muntaga, Muntaga jibini Amadou, Amadou jibini o. O woni koye quatrième position, enen fof ko noon. Hay gooto men diwaa toon taw. Makkilu de. Ko jam. Allah sifotaake borom. Wonaa goonga, Allah wonaa borom. Ko heddi ko bonnude ɓerɗe yimɓe. Allah ko moƴƴo, Allah wonaa borom. Allah nanndaani e neɗɗo. O Cheikh Tidiane, dañɗo o martaba dañɗo ngal dañal. O Cheikh Oumar, gaynuɗo qiraatu tati. Quraana fof ko janngetee ɗon haa laaɓi cuuɗi maɓɓe. Kadi makko dañi duuɓi 7 o hajji kala cuuɗi maɓɓe. Yehi Prytanée ko kala ko janngetenoo fannuuji haa laaɓi ɗum o fijiri sukaaɓe. O gayni. O yehi Fuuta Jallo. Kala ko wiyetenoo lasara o hajjiti. Fuutankooɓe mbiyata, saɗa yahatnoo Makka, sa hawre e Nelaaɗo Allah ruttu. Cheikh Oumar hawre e Nelaaɗo Allah Saare Leelumo. Est-ce que? Saare Leelumo woni ko Fuuta Jallo. Cheikh Oumar Juwaɗo o hajji. Saare Leelumo. Ko Fuuta Jallo. So o yii Nelaaɗo Allah mo yaada susto e duuɓi 25. Omo fari haw gayni waɗde laawol birtete ngol. Nelaaɗo Allah wii mo, Cheikh Oumar, ko njiɗɗaa waɗde o laawol? No waɗi fof mbaɗmi min e waɗ laawol. Mo anndaa mo haaldata o. Duuɓi 25. Mo renndini aayeeje makko Quraana o, mo renndini maana haa jooni hadiseeje makko e duwawuuji makko. Nelaaɗo wii ko mbaɗɗaa ko no feewi, Quraana o no feewi, hadis o no feewi, no lelnirɗaa no feewi. So a waɗii laawol ngol kay ma dañ almuɓe haa heewa, kono mbiɗa haalan ma seeɗa, mbiɗa laaɓa ma reedu. O wi hol ɗum? O wi laabi ɗi Allah fotnoo maɗi ngon. So ɗi ngonii maɗi ndañ almuɓe, maɗi peew, maɗi ndere. To Allah to, wonɗude ɗi min wonnoo garantie majji ɗin gasi. Ko ngonnoomi garantie ɗum ko gasi. Tawɗa ko gasi. Jooni so a fewjii laawol ma dañ almuɓe, ma ree, ma lollu, ma dañ, ma won rewɓe ma. Kono noon mi wonaa garantie makko. Won fitina feeñen an defi yawmal qiyama. O wi Nelaaɗo jooni won feere, o wi ƴeewanaa hoore ma feere. O wi Nelaaɗo won ko mbaɗnoomi laawol am ko aayeeje Quraana ɗe hadiseeje ɗo mi woppi. Tawi a wonaani garantie mi woppi. Nelaaɗo mi wonaa garantie o wi waɗde mi woppi. O wi mo jooni no waɗte, o wi laabi ngonnoomi garantie mumen ɗi kañum fof aɗa anndi. Ƴeew, ngol njiɗɗaa heen fof ƴetta. Naata heen, njaɓa wonde almuɓe. Cheikh Oumar wi mo haaji sudde, kañum fof mbiɗa anndi mi alaa heen hay gooto ɗo haaji. An kadi kay an woni neenam, woni baabam, ko cuɓanɗaa fof ko ɗum. Ah, Nelaaɗo wi mo min de ko goonga tan kaalanmi. Sabu ko mi goonga. Tuggude e baaba Adama, haa Allah ɗum wutte. Laabi fof waliyaaɓe feeñi e jogorɗi feeñi haa yawmal qiyamati. Ko wonnoomi, ko ngonnoomi garantie mum. Ko ɓuri moƴƴude ko, ko ndokkunoomi taanam biyeteeɗo Ahmada ibnu Muhammad Tijani. Ngol de ɓuri kañum fof laabi suuɗi e ko feeñi. Saɗa yiɗi naata e ngol, Cheikh Oumar wi sa yamiri. Mami yamiri nde o fuɗɗi yiiloyaade Ceerno Abdou Karim, totti mo laawol ngol. E yamiroore Nelaaɗo Allah. Lazimi wazifa hadratul jumaa. Cheikh Oumar Fouti. Nelaaɗo Allah wi, o wi hon sarɗi ndokkataami, o wi jaɓa wonde almuudo e laawol. So a jaɓi wonde almuudo e laawol he, ma dañi maggol martaba ko perɗo laawol dañataano. Ye. Oɗon nganndi kay enen Allah walli en. Inchallah. So Allah wurtino e Cheikh Oumar fedde laawol, hay gooto nanngataa goɗɗum. Laabi 10 taw noon ngoppaama koy. Kanko seeɗa. Sabu Fuutanke dañde ɓinngel fof wiya mi inndiri Cheikh Oumar. Perkitiiɗo fof wiya ya Cheikh Oumar. Duwotooɗo fof wiya ya Cheikh Oumar. Gonɗo fof wiya barke Cheikh Oumar Tidiane. Wayani ko ngannden Cheikh Tidiane. Enen cikkanɗen kanko jeyi laawol. O jaɓɓo wonde e maggol almuudo. Sabu nde o hooti halwaare, o wayni, o fiye koyngal. Feere kono yaara e duuɓi 1200 e duuɓi 41, ñalawma alarba wattan lewru. Cheikh wayniima wondaani, so wonaa Aliyu miñum tan mo jiidi baaba, kono ɓe ndenndi e ndu wiyata ɗum ko funeeram. Ɓe nawaani so wonaa alluwal e deftere kaalmi. Tooro oriental, tooro occidental, halayɓe laaw, yellaaɓe e hebbiyaaɓe, Boosoya, Ngenaar, Damga Kanel, Damga Semme, Sayku fecciti lowre. Wirtiima maanaa ferlo, rewoyi e nder ɓunndu, naati e gajaaka. Tooroodo no ɓenna. Taw ko jagani en Mali, naati e leydi Burkina Faso, leydi Tchad, Niger, Nigeria, tawi ɗon Ousmane Dan Fodio, walla ɓiyum Roi Mohamed Bello. Won ko wadda ɗon no juuti. Fecciti leydi Sudan, Misira, naati e nder leydi Misira. Yettiima laana ina jola Khartoum. Ko anndinta to garɗo jooni, tukulóor. Laana joomi tan ka fayi ko Jidda. Cheikh Oumar feewni bagage mum. Kañum e sohnaaji mum e haali o mini. Ɓe mbi mo passeport o, ɗum ne woni. Ɓe mbi jawazu tasrih, a nana arab kay, o mbi nana kay, kono mi anndaa ko ɗum woni. Ɓe mbi alaa kayitaaji, o wi kayitaaji nafata. Ɓe mbi mo, "Alaa sago daña kayitaaji." Ɗo no anndi kayitaaji kam. Nde wonno kam kayit makko walla. O wi ono dañede, ɓe mbi Misira. Holto ko Mouhamadoul Maghribi, pourquoi? E laawol o nawaani hay dara. Waare nde leydi tijira, ɗiɗo jiiduɓe baaba. Baaba ɓe ne jogii njahoori e lelindi. Ɓe njehi kamɓe fof njannganaago, ɓe leele ladde. Baaba o yeeyi ko joginoo haa laaɓi, watti kaŋŋe kaalis, ati waɗe loonde ɗum. Nde ɓe ngasa tawi maayi hay gooto hollaani, ɓe seenaani hay gooto toon. Ɓe njii Cheikh Oumar, wi min njii ma maande moƴƴere. Mballaa min halwa e listixaar, so min njiiti jawdi ndi nodden Amar, yani peccen hakkunde. Nana ko njooɓiɗa. Cheikh Oumar waɗani ɓe halwa, ɓe njiiti jawdi maɓɓe. E nder halwa he, Haatiful Haqqi wi mo alaa njooɓaari ma, an nani yeeso. O ɗaldi. Ɓe tottan ma Mouhamadoul Maghribi, ko anndi taw Mouhamadoul Maghribi. Wara mo jola laaɗo wiya Mouhamadoul Maghribi o ɓenni Misira. O luwi bergenne, fillisa baɗon suudu. O waɗi heen joom suudu makko e miñiiko. O hokki ɗumen kono ñaama lorrata hay gooto. O nanngi laawol makko teeɓ, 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 Cheikh Fati Misira fayi. O yiide Mouhamadoul Maghribi, ɓi sana juuti e ƴeɗa e ɗiɗo dumunnaaji. Goonga. O yiide mum, toon woni ko annduɓe Misira njooki mo, naamni mo 70 naamna. O ɗoofide kanji ko alaa ɗo o weddi ɗo wonno almudo woni ɗon ceerno. Ɓe fewni mo passeport makko. O won wi mo, comci ma karminirɗi makko. Ko aɗa ñaama e ko aɗa yara e kala ko njiɗɗa, min waɗata. Totti mo haa laaɓi, o fayi Makkatal Mukarrama. Suba fof mo fini, o nannga callalal kaŋŋe, o waɗa maana e feɗeendu makko wordu Mouhamadoul Ghali ne jooɗi e damal Kaaba. O adda haa e tiini mo taƴa, o tigga haa laaɓa, o waɗa poos Mouhamadoul Ghali. Hay almuudo. Ko mi almuudo tan, ñande fof galle ceerno. Moftoyel ceerno juɓɓina fof ma meeɗa heen. Moftoyel ceerno waɗana fof ma njara heen. Koddon ceerno waɗana fof ma irta haa kela korel. Wudiyel ceerno ɓoorni fof janngo mbiya ma daña hono majje. Kaariyel fiiri fof mbiya ma daña hono mum. Hokkam mbiɗo barkino tawa feɗa jiloɗa. Caay sagala ɗeɗo funta. Ɗo ɗo ha ɓooya suudu ceerno kon, kon, kon. Ceerno umu waktu ni ɓuro ɗum. A waktu ni jahongo suudu bamma. Aduna ɗo ko almudagal kay, hedde almudagal. Woni ma waktu ni. Saɗa anndanno ɗo waktu ni aɗa ara. Aɗa waktu ni. Ala. Ko woppata. Almuudo kal mayyiti bayna yadil ghasil. Almuudo hono maayɗo e yeeso lootoowo. No weɗa fof waklitire maayɗo wiyata gamme ma ndiyam. Nden wiyata gumta dalgati. Alaa ɗumen. Tawi ko won jooɗti ganndal mum haa laaɓi, waliyaagal mum haa laaɓi, ko yiino nelaaɗo haa laaɓi, weddi ladde, ɓinngu moƴƴaagu en ko haa laaɓi weddi. Jooɗti galle Mouhamadoul Ghali duuɓi 3. O meeɗa yarde kaas ndiyam e galle Mouhamadoul Ghali duuɓi 3. Ko ɗum woni ko hawni heen. Mi nani laawol gootol, yo Allah yurmo baam men, jinnaaɗo men, ceerno Amadou Boy Naji ina haala. Wi hawni e tarbiya Cheikh Oumar Fouti, ko hay kaas ndiyam o meeɗa yarde galle Cheikh Mouhamadoul Ghali. Enen dañi ɗum e almuɓe jooni. Enen fof nguuri galle ceerno. Peccite en ladde fof aɗa wiya ceerno mi tampi. Ceerno ma ceerno min dañi ɗum ordonnance. Mi heɓay poos. Hoto almudagal woni? Ko coggu tan. Ko heddi ko wonti ko mbaɗlaagu. Cheikh Oumar meeɗa yarde kaas ndiyam, meeɗa nokku ɗon longere duuɓi 3. Joom suudu makko e miñiiko, o wona resni ɗumen Mouhamadou Maghribi, o wona haa jama salminaade. Salmintooɗo o wonta jam. So hijjoore yoni o adda ɓeen. Ngara kajjida e makko, njuurdo e makko, nelaaɗo Madina o winndutee ko kaɗam liggaade. Jamma gooto lebbi 9. Cheikh Oumar wi wala Allah hokkam ɓinngel am, yiye nelaaɗo Allah. O dañaani ɓinngel, o yi nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam Madinatul Munawwara. Allah hokkam ɓinngel dewel wiyetee ko Fatimatal Madaniya. Ɗum woni afotaaɓe fof wiya Madina, on toon jibina. Cheikh Oumar ñande o jibina, o fuka, o gayni ƴefte mum, soome limti, o muynaani. Nden o qabri nelaaɗo uddita, o naani toon, o wi nelaaɗo kalima Allah o. So tawi o jogori wonde juulɗo, yo Allah wuurnu mo. So o jogoraani wonde juulɗo, yo maayo ɗo mi foofto mi setten. Ɓinngel woni balɗe 7 ñande innde ɓe ngari tawi ɓinngel muyna e peɗel mum. Ina wuuri, ngel woni muqaddam debbo e laawol Tijjaani, fuɗɗi koɗo makko ɗo, woɓɓe ne mbaɗa. On woni debbo baɗannooɗo jam fof 1000 Jawharatu Kamal. No uba bani kala. Cheikh Oumar Fouti hokka toon debbo. E nder Arabeeɓe sarifaaɓe Makka ɓe itti debbo ɓe ndokki mo, ɓe mbi ko watte en fof minen mbaɗata, ɓe totti mo. O jibinani mo Wahid, jibini Ahidu, jibini Mahmudu. Jibinani mo tato won. On ari Ubba Segu. Ɓe mbiya ɗum ko neene Makka. Nani Ubba Segu, so on njehi on njiyat. Mi wuro ɗum. Bamuli nder wuro. Cheikh Oumar Fouti. E nder galle Mouhamadoul Ghali ya fecci e leɗɗe, ya rewndo kaaƴe, ya rimndo e bamɗi. Ko muusi fof ko ɓaleejo, ya liggo. Jaggira ko leggal. Foti fof mo liggo omo waɗa. Subaka fof cellal kadi. Lebbi jeenayi. Gasi. Alaa ko resi, alaa ko resi, alaa ko mofti. Mouhamadoul Ghali anndaa ɗo ñaamata, anndaa ɗo yarata. Jamma yonti, Mouhamadoul Ghali dañi hoɓɓe, bismiima hoɓɓe mum. Hoɓɓe ñaami, njari, calwaama, gasi. Hoɓɓe nduwondiraama, kooti, noddoye Umar Fuutanke ɓaleejo. O ari, fekka waaji, ɗon ɓuri haamnaade. Lawƴi kaake, yimɓe kooti. Umar lawƴi kaake, fompi, fitti. Lawƴi galle, fompi, fitti, jamma jenngi. Mouhamadoul Ghali leliima galle mum, ɗaaniima. Damal galle gardien soki, ɗaaniima suudu mum, cuuɗi 10 ngoni e galle he. Tawi Umar duuɓi 3 o meeɗaani ñallude e galle he saka waali. So wonaa heɗaade Mouhamadoul Ghali jannginto. O gayni golle makko, o jooɗe caali hakkunde galle. Ɗo Mouhamadoul Ghali janngintuno, woni haalde hoore makko. Min koye hannde mi foori koye. Mi waali e galle Mouhamadoul Ghali. Min ko hannde mi foori, omo haalda e hoore makko. Damal galle ko soki. O anndaa ɗo gardien leli. O memata damal suudu, o anndaa ɗo Mouhamadoul Ghali leli. Woto bonnu ɗoyngol mum, o bona ceerno makko needi. Jooɗi mo haalda e hoore makko, a ɓooyi ɓernde ɓocci. O woni e janngude Ismullahi Lazam. Karfeeji 7778. Mo jogoraani yaɓɓude e fel koyngal, Nelaaɗo hanndataa ɗum. Hanndataa ko. En jogii goɗɗum ko ngannduɗaa ko wonaa ɗo. Ɓocci ɗi, omo jannga galle o fof, wonti lumière gooto waɗi naange e hoore. Mon fof, pinɗo fof so udditi suudu mum hula, jooɗo. Ɓe nganndaa ko ɗum woni, meeɗaa waɗde. Mouhamadoul Ghali ceerno makko no moykinoo kañum, haawi caggal geenol makko teep. Kabila ɗum waawi. O ko Umar Fuutanke, eyi. Min hannde kal kal sekkani. Aɗa jannga nde ɗo innde Allah, min mi anndaa ɗum, wala de, wonaa min janngatnoo. O wi wondi ko aan Cheikh Umar, wi wondi wonaa min. Kamɓe ɗiɗi fof ɓe ngondi, hay gooto yanaani, no woorata, woorata ko ni. No jogor mon wiide ni. Mouhamadoul Ghali nanngi ɓoggol, wi mi tonngu ma mbaala ɗo haa weeta mi hollu ma laamɗo Makka. Faade e nder suudu mum no naata, Nelaaɗo Allah jagge daande. Mouhamadoul Ghali, assalamu aleykum. A wondi, Cheikh Umar wondi, hay gooto mon yanaani. Aan a wondi, kanko janngatnoo, ko goonga, nanndaa ko e ɗemngal makko, a yanaani. Kanko o wondi, wonaa kanko janngatnoo, ko goonga, ko min janngatnoo e ɗemngal makko. Hay gooto maɓɓe yanaani. Ɓe pini Mouhamadoul Ghali, nawi mo Madina, yo Nelaaɗo won seede. Nelaaɗo wi Cheikh Mouhamadoul Ghali, tottu Cheikh Umar aan ko njiilo, ko njogiɗaa ko. Ɗuma to ko min tottata mo. Min woni ceerno makko. Cheikh Tidiane wi tottu mo ko yiilotoo ko, ko njogiɗaa ko. Ɗuma to ko min tottata mo. Ɗum waɗi o waɗi e rimaw, Mouhamadoul Ghali ko giɗo am, habibu am, kono ceerno am kay ko Nelaaɗo am. Koko wi ɗo, omo yetta. Won Cheikh Umar janngi ɗe golle haa daɗi janngi wonde almudel almuudo. Ko almuudo Mouhamadoul Ghali, Mouhamadoul Ghali fuɗɗi wonde almuudo Cheikh Umar, e Cheikh Tidiane. Enen si en mbi diwa sagga tan, mbettooje. Won fof tan hankadi minne komi ceerno. Won fof tan hankadi minne komi ceerno, minne komi kalifa. Tan diwa sagga en meeɗa. Hay gooto en waawaa waɗde jamma darde 100. Tawa en gooto, hay gooto. Hay gooto maɓɓe waawaa ñallude koorka, so hiiri waɗde darde 100, waawaa. C'est pas possible. Ko booro tan en mbiyaɓe tan, kono potleeji ko heewi heen ko gettooɗe. So naat tan njohot. Allahu akbar. A ñaami gettooɗe haa reedu heewi, a yari ndiyam ɓuuɓɗam, a leliima climatiseur, frigidaire ina e sara ma, aɗa ahe kahe mawɗe. A ɗaaniima ngol ɗo ɗoyngol, njiya koyɗirɗa télévision, koyɗirɗa radio, tan hanki mi yii dow asamaan, mbaawmi ko dow asamaan. Oɗon dow asamaan. Dow asamaan, njiiɗa ko kuɓeeli pari tan. Aɗa wulla ɗo e dow men, Yalla danndu en heen. Almudaagal weeɓaani. Golle ko ko gasi gila e Cheikh Tidiane, ko ligganiiɓe ko gasi. Ko heddino ko Cheikh Oumar nani. Alhaji Malick wi, min so mi anndino mi woni Tijaniyanke Sénégal fof, so woopi Allah mi gaddo ɗumen. Kono mi yananaaka. Allahu akbar. Nganndumi ko laawol ngol Cheikh Oumar woni almuudo, so mi woni heen ndongo yoni kam. O wi laawol Tijani so nokku toɓo silta ko paas. Nafen ko wonde ɓilam regi yeeya Makka. Cheikh Oumar woni heen ko waawi ko heddi, haɓɓi heen ɓoggi lappi to addani en. So wonaano kanko leela, nofru ɓaleeru wirdaani tawa fale lima o lekka. Woni goonga. E ko pine, safalɓe njogani en ko innde tati. Allah nan ɗum ko. Safalɓe njogani en ko kowri e habdaani e habdi. Kowri firti ko keefeero, habdaani woni laɓal ngal ñobbaaka fedde ngal e jeyngol, habdu ko maccungo. Ɗum ɓe njogani en haa jooni. Pine. Allah addani en Ceerno Muntaga, emin njaakori e moƴƴere Allah. Moƴƴuɓe meɗen heewɓe ngari e leydi ndi hikka. Emin njaakori hikka moƴƴere Allah mawnde wona e leydi he. Ƴeewe noon mbele o ne woni katante banndum en. Wallahi. No Seeku Umar wiirunoo e yeeso Nelaaɗo Allah, so woni Fuutankooɓe e Haalpulaar en naatoowo jeyngol yawma qiyaama, wiyata ko min. On cuuɗi noon wiide. Wona Seeku Umar, holmo bam walla tanu wiide? Hay gooto. Kanko gooto. Jooni Ceerno Muntaga ne ari, rafi cellal na addunoo mo, Allah hokki jam. O wi o hootaani taw. Bandiagara, taaniraaɓe men ne nganndi taaniraaɓe Seeku Umar ne ubba toon. O wi omo maha tata ka, omo feewna woto jaɓɓeede. Linis ko wi mam feewnu, o hootaani taw. Defte 500 e defte 18. Arsenal no wujjunoo ɗumen, Segu ɗum o wujji Ñooro. Addi ɗo, o wi kanji fof mbiɗo nawta. Kanji fof ɗi newii mo o heɓi. Taal hootaani taw. O yiindi e président de la République française, monsieur François Mitterrand. Wi mo holko njiɗɗa, sehilaagal amen e mooɗon ɓooyi, sehilaagal amen e Afrique, sehilaagal amen e Sénégal, sehilaagal amen e Haalpulaar en, gila e soldateeɓe guerre 14, 18 tan no 45, e Bamma Saynour, emin nganndi ɗum, ko général François Arnaud. Inchallah, ɓe nganndi. O wi mboɗo ñaago ma, wona e poosam fayi. Laamɗo o wi mo hol ɗum, o e leydi français ɓe wuuɗa toon maayete. Mawɗo amen Alhaji Malick wiino, Faranse ko hoddiiɓe moƴƴuɓe. So mbiɗo wuurno haa ɓe eggi, mi rawata maɓɓe. Ɗum noon ko Alhaji Malick wiino o woni, kamɓe fof ɓe eggi ɓe ndewe mon. Ene wona hakke 4000 walla 1400 walla teemedde bawɗe. Ina e nder Paris jamaaji e jumaaji, jooni jooni neɗɗo noddini ɗo. Ngol namdi on noon tuggude Fanay fay Ɓokki Lajji, on njiiɗo kaddara. Kadi? Ala. Tuggude Fanay fay Ɓokki Lajji. Kantonaaji limtumi jooni ɗi, 15. 31 kanton. 33 kanton. 22 nani ga e Sénégal, 11 nani bannge mana rewo. Mi wiyata Mauritanie de, Mauritanie woodani. Ko Fouta woodi. Fof Fouta. Mauritanie n'existe pas. Woodi tan ko Maroc e Sénégal. Edi voilà. Koko waɗa créé ɓooyaani. Ko manière tan. Manière. Tuggude Fanay fof e Ɓokki Lajji on njiyan ɗon kaddara. On njiyan. Ɗo ko Paris, laamorgo France, jooni jooni neɗɗo o wonno e noddi. Eɗen noddi tuubakooɓe. On njetta Allah. Jetti Allah. Mo ittani en nde ɗo yawaare. Mbimi kowri e hardaani e abdu. Kowri ko keefeero, hardaani woni laral ngal ñobbaaka wedda e jeyngol. Abdu woni maccuɗo. Cheikh Oumar Fouti rewi safalɓe. Haa hannde capital Mauritanie ko Nouakchott, 47 jama ina heen julna ɗumen ko Haalpulaar, ina heen gooto nana jooɗi. Ceerno Daouda Ba to Fanay, o moni. Ko Elimane Juma o moni. Ɗo capital Nouakchott. O jooɗi. Ko heen jeyaa. Nde yawata Cheikh Oumar ittani en ɗum. O itti. Rewi. Haa gooto maɓɓe walliti e Cheikh Oumar deftere wiyetenooɗo ko maccuɗo walla ko abdu. Walla wonaani hay huunde. O wi Cheikh Oumar, "Lam yabqa lahu min khisali nubuwati illa ismuha." Cheikh Oumar heddoraaka e geɗe annabaagal so wonaa innde nde tan, innde nde noon tawi ko damal fermi. Kono ko heddi ko dañano fof dañi. Goɗɗo e maɓɓe walliti deftere ko tafa toon. O wi gannde aduna ɗe fof so nduppaama walla njoolaama e maayo, Cheikh Oumar ne waawi wottude ɗum woto. Tafa seedi ɗum. Goɗɗo e maɓɓe seedi toon, Cheikh Oumar haɗi jihaadi, hiraande lehe 500, bottaade lehe 500, kacca 500, laal fof ɗum yimɓe njoyo. Allah akbar. So gaño ronki sago mum wonta giɗo noon. Ko sababu ceerni en ɗum. Haalpulaar fof ñallunooɗo Dakar yeeyde ndiyam walla rabba ina saña. Sañan leɓunkoon. So hiiri a nawete Rufisque, sac waɗe naata heen haɓɓe mbaɗana guddel poofiɗa mbiya wota heɓde rewo maɓɓe. Jooni en ndesi baajal maɓɓe e ɓiɓɓe maɓɓe, en tinndate wolof ndaaren heen. E nder Kaweer, njogiɗen heen ko galleeji Tito Poncé, en ngoni ɗoon député, en ngoni ministre, en ngoni Elimane Jama e Juma. Grâce à Cheikh Oumar. Itten en nde ɗo yawaare, sabu Alhaji Malick haɓɓi ɓoggol e daande mum, foofi taw kanko kañum tami. Alaa ko en mbaawi tan. En njetta Allah. Yetti Allah. Elimane Jama e Juma Samba e Demba. Ina fooɗondira e lebunkooɓe Ndakaaru. Tugge Fanay fayi Ɓokki Lajji. On njiiɗo Elimane Jama jetten Ndoy. Alaa. Allah nanndi min jeeya. Mbaɗon yettude Allah. Min jetti. Ndoy. Ceerno Mountaga wi ɗe geɗe fof jonaani. O wi François Mitterrand mbiɗa ñaagi ma. Million ŋaaji nayi immigré. Hoɓɓe nani e leydi he mbatta e maɓɓe haqqille, njurmoɗaa ɓe, njaafoɗaa ɓe, moƴƴanaa ɓe, moƴƴaa e maɓɓe, newanoɗaa ɓe. O wi kaadi laamam man wat. Mami haalan lomtotoɓe min yo mbat. Yo moƴƴe maɓɓe, yo moƴƴin. Min njiyaani hay dara ko ɓe mbonni. Ko wondiiɓe tan ne ñakkondira. Taalo hootaani fof. Taalo. O gaynaani waade leɗɗe nde. O wi haa jooni won ko njiɗmi, o wi hol ɗum? O wi yimɓe nguuri ɗoon maayata e nder leydi France fof min ndokke bammuɗi. So tawi neɗɗo maayi ɗo, Allah ina ɗo, ina to faara to. Wonaa mawɗo kelifa juureteeɗo, ko juulɗo, juulɗo fof gooto. Juulɓe loota ɗum, kasna ɗum, njuula ɗum, uppa ɗum e baamuule ɗo wonta uppita yawma qiyamati tawa duppetaake. Hay ceerno gooto meeɗaa ɗum haalde so wonaa ceerno Muntaga Taal. Ceerno ɗon ɗum. Hay gooto. Ndenni e wala mbaɗi ngadde rek. Jam. Ñalawma nanngam taw yeeso ma aéroport kaake ɗen keddi. Ko ndenni ɗon ko ɗum sumi, ɗum ɓenni. Jooni mana mbaɗe feere kaake ɗen njaari. Ɗum tan ala ɗo ɗo e mum. Joñani e goɗɗe, ko en njanon min. Ceerno Muntaga ñaagani en ɗum kadi dañaama. Ɓaawo o yiidi e président de la République, oɗon nganndi yimɓe ko fasɓe yontotaaɓe jamaanu fof ndenndi. Oɗon nganndi mbeɗa anndi. Monsieur Jacques Chirac, le maire de Paris, no foti haalade. Ñaagi ina yiɗi mo yiide alarba faaɗo no 12. Ayi. Oho. Kono ko ñoore, ɗaccanmi ko an jaltini ñoonma. Mboɗo anndi des informateurs et les rapporteurs et le service de renseignement et le service de sécurité sont là. Mboɗo anndi alkaali secret nan ɗo. Mboɗo anndi formateur nan ɗo. Mbiɗo anndi nawa nawta en nan ɗo. Hannde ceerno amen ari foyer Lowre, Paris 13e, o wii ɓe ko yo ɓe mbanni, yo ɓe ndendir, yo ɓe janngo, janngo nana. Ɗum yettiima ko ɓooyi, kono joomum tampinta ko hoore mum. Wallahi. So Allah jaɓi mo yiɗi salo, ala, so Allah jaɓi calotono ɗo jamna ɗum. Wallahi ko goonga. Ngoppe alkaali secret kadi so on njiɗi feewde. Ngoppe haaltude sirruuji mum. Ko ceerno mon haali on ɗum fof, kalnon ɗum ko firtonon ɗum ko ɗum woni. Wallahi. So on nduwima janngo Allah salo jaabade, ngoppe ɗum wayi. Wallahi, ngoppi. Ceerno Muntaga gaynaani ɗum. Ne segu yana defte gadda de ngadda. Sey Umar jibini afun wiyetee ko Ahamadu. Laami.